Alisa. Ouais. No way? Jam tun. Ya jam. Jam tun. Ay, ɗa ɗo? Belan ɗo. Ɓe ɗon ɗon ɗo yaade. Ɗa yaade dow gaari. Ko ɗi jam. Ay, mi waawma hirde ten ka men ga. Ko kore jam wonɗo mi yawa ɗo woni ñande ko. Ah, min kay la yaali ɗo. Ega. Eh, la yaali ɗo ni ngala. Ko piwngol fal ma lantane ko. Eh, an kay noon a heewi question ji, kala ko men question kadi jogiɗa. Accu tun mi lando ma. Eh, ya saɗa wawi wolde. Gasa a wawa lande. Sila gandi mi jaabo ma. Ok. Ɓe worɓe ka quartier ɗo. Ko fiynu ɓe yata ɗo rewɓe ɓen, ɓe jombata ɓe ɗo, ɓe ya ka janene ɓe jomboya. Si mi faami, janɗi ɗon nokku ngo tun. Ta ɓe yiide ma ñande ɓe ñande, ɓe acca ma ɗon, ɓe yaha ɓe jomboya nokku ngo. Ouais. O, ɓe alandi ke mi jaaboto ma. Ok. Ani kono waddi ɗum ɗon? Min ko mi gorko. No menen worɓe ɓen. Min hiɗa jombude wattoto pantalon, mi hiɗa jombude waɗowo cangal, wattoto ko raɓɓiɗi. Ouais. Sago amen mo min jombata on. Ko tiggiɗo, hara mo, o neɗɗo Islam, sabu no min hiɗa neɗɗo fijowo. A faami? So ko ɗum waɗi, buy e maɓɓe si fotti e ɓorniɗo ko raɓɓiɗi, ko keleyagal ɓe haalanta mo, na mi suuɗe. Ouais, ɗum. Si ɓe fotti ɗo e tiggiɗo, ko fii dewgal ɓe haalanta mo. A faami? Ouais. So tawi ko question ma o, ko ɗum ɗon. Haray sa faalano wattandila ko ngoli kon, sansu ko ɗaɓɓorɗa kon, ƴetta conci Islam wattoɗa, ndaara so tawi woni a yawete e hoore laawol, ma goɗɗo darnete fii keleyagal. Ok, merci. Anani ka? Eh? Ok, lanni? Ouais, lanni. Ko ɗum ɗon fof, ha? Eh. Ok, lanni. No, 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 no. Eh, Jaw ko ko haali lan kon ko gonga. Accu min tigi mi sanza nan. Ko ɗum ɗon ɓurta mi moƴƴande ko a mema dewgal.